Ko welema mawɗo hannde jooɗodaade ɗo henna e Demba Diong, kañum woni secrétaire municipal commune mo Hamadi Hunaare, e Vindere TV, émission Sénégal men. Ceerno Demba, mi salminiima. Mi salmitiima, Oumar. E kadi mi wiima bonne heureuse année, e hitaande hesere nde yimɓe e naati nde, Allah hokke en tawde o sahaa ngurten ɓeyden ngustaaki. Merci à vous pareillement. Wadde calmina commune Hamadi Hunaare, calmina Sénégal naaɓe, calmina denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe Vindere TV e jogorɓe darde émission Sénégal men e ko mbatten ko. Mi salmini pratiquement toute la population de Hamadi Hunaare. Mi salmini pratiquement tout le département, bien, parce que quand on est dans un service, dans un département quand même, ko link quoi, un peu partout. Donc mi salmini kala yeeɓooɓe Vindere TV. Vindere TV. Mi salmini ɓe, mi juuriima ɓe, mi yetti ɓe. Mi salmini également monsieur le maire, mboɗo wiya mo, mboɗo waɗa mo souhaité bonne heureuse année, kanko e toute l'équipe municipale, de manière générale. Et je le remercie au fond du cœur, parce que kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa, belɗo liggodaade quoi. Yimɓe keewi yiide vraiment des limites ou des contraintes e nder gollal, mais pratiquement minen au niveau de la commune de Hamadi Hunaare, on ne connaît pas ça parce que on a un leader, on a un leader qui sait manager, qui sait coacher son équipe. Donc ko ɗum waɗi min mbasata waawde yettude mo, parce que vraiment ko annda, ko waawa hannde fof ko sababu nde makko, caggal Allah e nelaaɗo mum, parce que neɗɗo baawɗo hollude ma laawol, baawɗo jannginde ma, baawɗo waɗde ma orienté quoi, haa daña une bonne assise. Donc mboɗo yetta mo kanko monsieur le maire Amadou Samba Kane. Mboɗo yetta également tous ses adjoints, hein, ɓe ngondi ɓe, mboɗo yetta également toute l'équipe municipale. Donc mi yejjitaani hay gooto pratiquement e wuro he. Mboɗo ñaaganooɓe également kamɓe fof bonne heureuse année, yo hitaande hesere nde wonan ɓe jam, wona kisal, wona ɓamtaare e wuro ngo fof quoi, Ceerno Oumar. D'abord ko ardi fof, holko woni mairie, holko woni commune, holɗum? Bon, commune ko no paamirta ko taƴande nde ngannduɗaa ko laamu ina fotnoo waawde jogaade ɗum, itta ɗum noon, hokkita ɗum dowinteeri ndi, walla gure ɗe, mbiya yo njogo ɗe, njogan ɗe koye mum. Njogan ɗe koye mum firti tan ko golle, won heen golle ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo golle, vraiment ina waawnoo liggeede au niveau central, woni au niveau des ministères et autres, mais ɓe mbiya ɗum jooni, ɗum ɗoon, min ngitta ɗum, min kokkita on ɗum. Onon wonɓe les ɓe, njogoɗon ɗum. Ko wayno golle ɗe ngannduɗon ɗe, ko golle immédiat ɗe ngannduɗon à chaque fois, yimɓe ne poti sohlude ɗum au besoin. Ɗe ngannduɗon ko proximité waawi woni takkondirde, waawata réglude ɗin problème aji. Ko ɗum pratiquement d'une manière ramassée, ko ɗum wonata mairie. Gollal mum ko waawde wallude population mo ngannduɗaa aɗa wonde e mumen, ko approche mo ngannduɗaa adda ko pour yo population waaw yiide hoore mum woni heen e dow geɗe. Aɗa anndi, par exemple, ɗo tan mi hokkuma un exemple tokos, tokos, tokos. Sa wi ɗo hannde, par exemple, sukaaɓe ne namno ko wayno subvention ji, il faut njaha ha au niveau du ministère, au niveau central, pour mbaawa réglude on problème. Ouais, ouais. C'est tout à fait un souci. Par contre, noon ɗum itta, ɗum innira ko wiyetee décentralisation, ɗum artira e downirde ndi pour commune aji ɗi mbaawa, ɗum firti commune woni mairie quoi, en quelque sorte, gestion de proximité. Ok, d'accord. Woni min faami. Mboɗo sikki banndiraaɓe ne paami tigi rigi holko woni mairie. Demba, kala sahaa yimɓe nana secrétaire municipal, secrétaire municipal. Secrétaire municipal ko kañum woni holɗum exactement? Ko sa firnano yimɓe exactement, yimɓe ngannda secrétaire municipal hol rôle mo jogii e nder commune, hol fayida mum exactement, so tawi fonctionne no wayi no foti waade ni, holko woni heen nafoore nde, so waɗi fayi, holko woni heen conséquence exactement, secrétaire municipal e fayida mum, so tawi tiiɗi, ko jogori naftude, e wasde mum tiiɗde ko jogori bonnude, ko holko woni secrétaire municipal? Bon, en fait, secrétaire municipal ko fonction. Heewɓe noon ne njawondira ɗum e secrétaire maire, wonaa gootum, ko deux fonctions différentes. Ko fonction ɗiɗi ɗi njiiɗa. Bon, secrétaire nder mairie d'abord, waɗi ko cabinet ji, waɗi ko cabinet du maire ou du président. Président tawi a faati e département, mbiya ko président du conseil départemental ou maire, woni cabinet mumen. Waɗi cabinet goɗɗo wiyetee cabinet secrétariat, ɗon ko banque. On cabinet aussi woni banque, woni cabinet secrétaire municipal woni mo heedi o. Woni deux cabinets ɗi ngannduɗaa kañum wonata e nder structure mairie, e mairie he. Bon, kañum rôle mum ko rôle de pulsion, c'est-à-dire ko rôle mo ngannduɗaa kañum woni au centre, hein, au centre activité ji ɗi. Parce que kañum wona un politique, wonata un agent garoowo ina waɗe élire par kartal, min ngootana mo o jooɗo. Non, ko par nomination. C'est-à-dire ko par nomination. En général, ƴettete pour ɓe mbaɗe ko des fonctionnaires. Wiyetee ko un fonctionnaire de l'État. Ara yo o waɗe secrétaire municipal. Parce que condition ɗi aussi ne annda pourquoi. Parce que ƴettude un secrétaire municipal tan njoɓa ɗum, poɗɗa yoɓ ɗum, en général mairie ɗi kattanani ɗum. Il préfère que ɓe ƴetta mo ngannduɗaa déjà ne waɗa assuré salaire mum au niveau de l'État. On salaire ara kañum ƴeewa holko mbaawi ɓeydan ɗum indemnité ji goɗɗi e goɗɗi mbaawa hokkude ɗumen. A faami? Ko wayno indemnité forfaitaire en, ko indemnité logement ji en, indemnité de suggestion ji en. Ɗum ɗon fof jooni secrétaire municipal foti waawde hokkeede ɗum. So a waddi ɗum e salaire mum, ko foti yoɓeede ko, ɗum commune aji ɗi mbaawa dañde ɗin dooleeji quoi. C'est-à-dire kañum wona ko suɓete, ko maire ƴettata waɗa arrêté, pardon, de nomination, waɗa ɗum heen, joƴƴina ɗum. Ko ɗum woni quelque sorte un secrétaire municipal. Maintenant, holko woni rôle mum? Rôle mum ko en tant que wona rôle politique. En général, ko des gens qui sont un peu libres dans la gestion, taw ina jokkodiri e maire. Parce que gollal mum ko gollal commune. Ko maire jogii vision globale o. Ko maire jogii vision. Kala vision jogeteeɗo, ko maire jogoto. Omo halfini ɗum won heen yimɓe. Mais côté technique o, par exemple, en général, maire watta élaboration budget. Wona maire jotto ne waɗa fewn. Kañum ina waawi waɗde proposé, mbaɗe ɗum, mbaɗe ɗum. Mais so yonti ina monté, ina fewne techniquement, wona maire waɗata ɗum. Ɗum ko en général secrétaire municipal waɗata ɗum. O ƴeewa service uji goɗɗi baawɗi wallude mo, malla agent ji makko so mbaawi wallude mo goɗɗum e goɗɗum. Ngara ƴeewa mbaɗa, mballa mo heen. Secrétaire municipal, kala ko faati e organisation nder enceinte commune o, ko secrétaire municipal jogii ɗum, d'une manière très large. Kala ko faati e organisation, commune o no foti leloraade, no foti jooɗoraade, no foti feewirde, no foti leloraade, ɗum on organisation kanko jogii ɗum. Kadi kanko waɗata assiste maire. Kala to maire jooɗi, no foti waɗde des réunions, malla ɗum ɗo secrétaire municipal foti jooɗaade ɗo, waɗa mo assisté. Parce que information ɗi o jogotoo ɗi, comme no mbiruɗaa naane ni, il est au centre pratiquement de beaucoup de choses. Du coup, que so won ko heewi so ne waɗe, maire so ne waɗa ɗum, kanko arata o jooɗo, o takkondira e maire pour waawa wallude ɗum. E batuuji ɗi kadi ko noon. Kono en général, so waɗi batuuji, ko wayno batuuji batteɗi délibération ji ɗi poti yaltude heen, malla goɗɗum, kanko addata heen ko voix délibérative. C'est-à-dire que kanko addata heen ko miijo makko, ganndal makko, mais wonata parce que une voix mo ngannduɗaa ne waɗa, ne ɓeto e nder ko votetee malla ko taƴetee. Donc, un peu, ko ɗum njiɗnoomi wiide. Maintenant noon, a haali kadi so rewi laawol e so rewaani laawol, hol conséquence uji mum? Mais conséquence mum ko pratiquement ko conséquence kala liggey mo kalfinoɗaa, mo waawi wonde fof, wonaa secrétaire municipal tan, ko liggey mo waawi wonde fof. Kala liggey mo kokkoɗaa, ya liggo, so a rewnaani mo laawol tan waɗat faay. Kala liggey mo kokkoɗaa, so a rewnaani mo laawol no poɗɗaa lewnude mo, o waɗat faay. Conséquence noon ko lourde conséquence waawi wonde. Surtout ko wayno mairie ni. Wayno mairie ni, mairie so a hokkaama ɗum, ko charge. Peut-être noon enen ga ina muusi trop, ne heewi confusion ji e men. Parce que yimɓe en ngadda confusion ji woni holɗum? Souvent trop ɓe cikkata ko beaucoup de choses, c'est le secteur municipal. Secteur municipal wonto njahata ni, aɗa waawi wonde e wuro e commune aji pendant un an pratiquement a yiyata ɗum. Pour njiya ɗum ni ko problème. Parce que kañum, c'est enfermé dans son bureau, il fait son travail, il rentre. Mais ɗo, c'est le contraire qui est là. Parce que yimɓe paamata ɗum no feewi, ko kesum, effectivement, ko kesum. Won faamɓe, won fuɗɗiiɓe faamɓe, won ɓe paamaani hannde. Mais quand même, au fur et à mesure que eɗen njaha, ma yimɓe nganndu exactement holko woni conseil, holko woni rôle mum exactement, haa waawa anndude ɗum. Du coup, ko so waɗaani gollal ngal, malla gollal ngal manki, waɗat, yaltat carrément e nder gestion he. E nder e gestion he. Ko ɗum noon, sanction ji ne ngoodi. Parce que liggey moom so feewaani tan feeñat. Donc ɗum waɗi effectivement que gollal ngal ne foti feewde. Ko wonaa ɗum ko, so rewi laawol, gollal secrétaire municipal so rewi laawol, ko gollal maire rewi laawol, hein, c'est le maire. Parce que en tout, ko maire woni la personne morale. Ko kañum woni fof, hein. Secrétaire municipal o, ko addata ko ballal makko. Kanko ko ballal makko tan o jogii, omo adda, omo walla heen. Mais décision ji ɗi, miijooji ɗi, ko foti waɗeede ko, ɗum ko maire jogii ɗum. Parce que maire, c'est l'élu local, ko kanko jogii ɗin décision. So décision ji tawi secrétaire municipal taƴata décision, aucune décision, o watta décision gooto. Mais en concours, ne waawi noon kanko hakkunde mum e maire, taw aɓe jokkondiri, maire naamnoo mo heen miijo makko, ɗum c'est un peu partout, kala structure mo njiiɗaa, professionnel ko noon yaarata. Parce que yimɓe so ne liggodiri, il faut que mbaawa waɗdude échange e nokku gooto mo kalfinɗaa ɗum o. So a wii aɗa nannga heen joomum aussi, waawa miijaade heen huunde holno foti waawde wallirde mo quoi. Mbele secrétaire municipal ko mo kala ene waawi ɗum wonde, walla waɗi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓe tan poti waawde wonde secrétaire municipal? Sabu parfois aɗa yiya hay Assemblée nationale neɗɗo wona waɗe député, tawa ni lu, ni écrit, ni parlé, ko Allah anndi yoni. Comme noon conseil ji municipal e geɗeji goɗɗi nanduɗi heen. Mbele secrétaire municipal ene waawi jeyeede yimɓe waaɓe noon, walla alaa e sago o wooda bagage maanaam o jooɓiɗa, c'est obligatoire? C'est obligatoire. Secrétaire municipal wona jiɗɗo fof waawi wonde secrétaire municipal non plus quoi. Ko ɗum ko décret présidentiel. Sino wonaa jooni ka ƴettuɗo mi à l'improviste, mi yaltinan ma document ji, mi hokku ma lira, walla mi liran ma ɗum à haute voix, yimɓe fof keɗo. Pour jogiiɓe ɗum ɓe, ɓe ngannda ɗum, ɓe jogo quoi. Ko décret présidentiel. Décret o waɗi ko deux choses. Waɗi ko deux. Waɗi ko secrétaire général et secrétaire municipal. Les secrétaires généraux, kamɓe ngoni dans les villes. Woni les cinq villes qui sont au Sénégal. Jooni so mi juumaani woni cinq ou six villes, ko wayno Dakar en, Thiès en, et cetera. Un peu dans ça. Ɗin ɗon ville uji, ko nanta toon ko secrétaire général. Ay, ko wona ɗum ko région ngaji ɗi e keddiiɓe ɓe e woɓɓe ɓe fof ko secrétaire municipal nanta. Ko wona ɗum ko conseil départemental. Sa yi conseil départemental, toon a nanta toon secrétaire municipal, a nanta toon ko secrétaire général. Ɗiɗo ɗiɗi ngoni. Par contre, pour ngona ɗum, que ce soit au niveau de la mairie, que ce soit au niveau du département, kala hen mbawɗa wonde, namni, won ko namni. D'abord, décret o wi ko il faut ngona un fonctionnaire. Ko ɗum. Wonde fonctionnaire o ko firti, ko pour ko mbinumami nane ko, wallitte njoɓdi ndi. Fonctionnaire o wona fonctionnaire fof kadi. Waɗi ko fonctionnaire uji ɗiɗi. Waɗi ko, aɗa fonctionnaire waɗi ko hiérarchie. Waɗi ko A, B, C, D, telli ha less. Mais ko ɗiɗo ɓe ƴettete. Soit ngona fonctionnaire A malla B. Hiérarchie ɗiɗo ɗiɗi natata ngona pour mbawa wonde secrétaire municipal. Sa wonani hiérarchie A, a wonani hiérarchie B, a wawa wonde secrétaire municipal. Ɗum ko bangge. So wona ɗum, yo taw aɗa jogii niveau académique mo ngannduɗaa waɗi mo permettre ɗum ɗon. Niveau académique, hannde sa ƴeewi comparaison hiérarchie A, ko tuggude maîtrise fay dow. Wona? Sa ƴetti hiérarchie B, ko tuggude licence, deuxième année, troisième année, ha licence, ha maîtrise. Ko ɗon ɓe ƴettata ɗum quoi. Ɗum waɗi ko comparaison on ɗon. Sa dañi ɗin ɗon niveau ji noon, an aɗa wawi waɗde poste, aɗa wawi waɗede nommé. Taw ko bangge. Mais avec des contrats, avec des salaires, avec des tics. Parce que mi yiɗa waɗde dévoilé njoɓdi secrétaire municipaux ji ɗi. Kono so mi haalninomo jooni secrétaire municipaux ji ɓe ngannduɗaa ngonani fonctionnaire uji ɗi, sa wiyama ko ɗum ɓe njoɓete, ɓe mbiyata ko ah bon, donc kamɓe ils sont très bien payés. Donc ko ɗum woni haala ka. Wonɓe ngannduɗaa aussi ene dañi problème pour yoɓde secrétaire ji municipaux, ko ɗum noon woni ɗo. Parce que wona moni fof ko arata ñande wona ɗum. Mais du coup ko sa woni e ɗin ɗon cadre uji ɗiɗi ɗi mbimami, aɗa wawi wonde un secrétaire municipal.